sirran fi daril akhirah taw hay gortina men natande de ka gardi ko natinani te men naati hankal ala ko mbawda hen gasi do fo non wodani ko leñol nelaado sallallahu alaihi wasallam ndek non hakkunde alle nelaado ko yidde woni don kala ko jiida kala ko yidde ala wodi ko manki wadde nelaado hay Allah wiimo ko habibullah annabi ibrahim wiya ko khalilullah annabi isa wiite ko ruhullah annabi musa wiite ko kalimullah kon non wadde wonno baaw Allah wadi men innen leñol muhammad wadde jettiren Allah tinna den e dewal Allah tinna den e wallandirde tinna den e jokkere endam de wonno nelaado kala annabaabe temedere e nawgas e nay uginere fof be Allah nelno temetere sapotere fof woni jom defte en walla nelaabe njoybe ngoni ulul azmi fof kanko woni hoore wadde imamul busri wi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami de wonno noddowo diine o noddi men faade diine te kanko buri annabaabe be Allah tagno be pop teddude wadde inenne kadi ganden jetten Allah kala leñol ngol Allah tagno gile adama ha hebi isa ko inen buri teddude sardi non kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar sardi tan ya taw onon leñol muhammad ngol odon ndewa Allah na Allah wirni odon mbada yamirore Allah nde odon kadaka Allah hadi ko nana wino ni man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastadi comme non bi lisanihi fa illam yastadi fa bi qalbihi wa zalika adaful iman ndeke non inen jetten Allah en dañi wonno annabi men buri annabaabe fo wadde inen ko inen buri leƴƴi fo dum wadi hadith o wi al ulama warasatul anbiya inen ulama en de ka andube leñol muhammad be kambe donti annabaabe walla kambe poti daraje annabaabe bani israil non fo ko sabu lewru korko ndu Allah jippinani men yabirani men manam yen koor ha waawa mumtude dendangal bakkutuji men di gonno den dum wadi na sala sala wino wa iza kana akhiru laylatin min ramadan tawihi ha jamma cakkitiide e lewru korko bakati samawati wal ardu wal malaika asmanuji jeedi di fo gonata ke wayde leedele jeedi de kadi ko non woori malaika yi Allah tagno fo kadi ko non goori ene ngoyo ko ngoyoton o ya rasulullah kabe ngoyato o be ngoyade ko musibu wonande leñol nelaado ngol e mbi ayu musibatun hiya holi musiba o zihabu ramadan yaade lewru korko li anna da'watu mustajabatun wal hasanatu mudaafatun waz zunubu maghfuratun wal masaibu madfuun musibaji koko dunyete bakruji koko njaafate duwawuji koko njaabate mojji koko ciowate wadde dum ko musiba lima yanqadi anna min al fada'il dum wadi non tawi asmanuji jeedi di ngoyi sabu lewru korko nan maaya malaikaji ngoyi sabu lewru korko nan maayo leydele ngoyi sabu lewru korko nan maayo o yo nahnu ahqqu bil bukai inen yimbe be inen buri handude wadi sabu nafoore ndeke men rutto wana kambe nde wonno hay goto janga sa maayi hasbetaake sa wana yimbe jinneji malaikaji kasbetaake kulle kasbetaake haydara ko yimbe tan jinneji sagalayni muhammad non kanko woni sayyidul kawnayni was sagalayni wal fariqayni min urbin wa min ajab foko ne sallallahu alaihi wasallam non fo rokki men dum ko nela sallallahu alaihi wasallam non wadde inen ngal do dokkal hoto jeebaden dum so lewru ndu ari koren dum wadi na sallallahu alaihi wasallam wino e der lewru kor manam man istama'a ilman fi shahri ramadan aw zahaba li istima'il ilmi aw li talabil ilmi o yehi dabbude gandal taw ko gandal pangal e rewde Allah e jokkere endam wa anna lahu fi kulli qadamin aw yuktabu lahu fi kulli qadamin ibadatu sana mo windene e kala teppere ndo taabi mo windene hen dewal Allah hitande jabangal dum fo kadi ke lewru ko sallallahu alaihi wasallam wino man salla alayya yawmal jumu'ati kala julde am nyalawma aljuma e der lewru korko jaa yawmal qiyamati mo ar janga yawmal qiyamati wa ma'ahu nurun bo wonde annore ne ganduda law wusi'a alal khala'i aw law wuzzi'a alal khala'i so annore nde feccama e dendangal tagore Allah nde fof la wasa'ahu kambe fof mabbe kebe pori ko hebde te taw ko feccete ko gasani dum non wadde comme ne nyalawma aljuma wax ne kadi yimbe be teddina julde e nelaado da saltan wiide man salla alayya marratan sallallahu alayhi sab'una malakan capande jeedi alfu malakin capande jeedi uginere malaika kalma capande jeedi uginere malaika julem on wajaba alayhi aljanna on nata aljanna sallallahu alayhi dum wadi nabi sallallahu alayhi wi aljannatu mushtaqun li arba'in aljanna de ne yidi yimbe naya e mbi holbe ya rasulullah o wi tali alqur'ani jangowo alqur'an jeya hen
mbi ha o wi aha e nder lewru korko ɗum noon wadde sa wawi janngude qur'ana janngu sa wawa janngude qur'ana janggate ya kettoɗa ngara jooɗoɗa sa ari a yettima an e janguinowo e arɓe janngude ɓe e wiyoɓe namɓe e arɓe tawtere onon fof poti hen hay goto ɓurani goɗɗo hen baraji onon fof ko saabi Allah addu mon hay goto forsaka ari ɗum noon jaaha kettoyɗa ɗum sa wawa ɗum kam jokka e golle ma ɗe ganduɗa ɗe poɗɗa wadde sa wawa ɗum lelɗa ɗanoɗa kono noon huula e korko yo yimɓe ɓe ndenta hebbinde haalullaji ɗi ngala nafoore no feewi min gartoye ɗum ɗon o wi taaliyal qur'ani janngowo qur'ana ɓen aljanna ne reerɗi e maɓɓe no feewi surtout lewru korko o wi goɗɗo o wi hafidul lisani denowo ɗemgal mum haalta ko wona haaju mum sabu nelaɗo wino min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi na sal tan wino woman la yattaqi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi neɗɗo mbo rentataka ko wona haaju mum ma mo dañ hen ko welani o haala o jandile walla ko waynon wonno neɗɗo kala nde mbaɗɗa hunde taw wona e yamirore mbaɗirɗa ɗum ne heewi mbiyeɗa ko mbaɗirɗa ko mbaɗɗa ko kono neɗɗo kala nde waɗi hunde e yamirore ne heewi watta caɗele no feewi o hafizul lisani rende ɗemgal mum e haalde gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ne mbawi bonnude korko men gara hen goɗɗo ko muɗɗo imul jiyani defowo ñamde walla itta ko jogui ardima fof ñammina heyɗuɓe wiyete muɗɗo imul jiyani jeeya ko ɓuuri moƴƴi kadi e darage neɗɗo mo heɓata jangga yawmal qiyamata ñamminde keyɗuɗo itta cakkaɗa ɗum walla ko mbawɗa fof balla ɗum hoto yawan ba haydara wallumo ɗum kadi jeeya ko ɓuuri moƴƴude kene yaawi nandude neɗɗo aljanna jangga o on ko hen jeeya o heddiɓe ka nayo ɓijo ko as-sa'imina fi shahri ramadan hooroɓe lewru korko o ɓe kay naya aljanna ne harjine mabɓe firti naye ɓe so wiyama naye wona naye tan sohla ala sa waɗi hunde ko moƴƴi kala baɗɗa ko mbaɗɗa ko mo dañ ko dañƴa ko o ɓeydanma ko foti ko dañi ko eko daññeɗa ko teya ustantama ko dañño ko noonne kadi neɗɗo waɗi ko boni au contraire wadde aljanna hewata jaygol hewata hoto sikku yimɓeɓe ne kewi de yimɓeɓe ko kewi ko fof aljanna hewata jaygol hewata hay hen goto hewata noon wadde yo yimɓeɓe tinna e golle moƴƴe surtout noon kadi e lewru nduɗo korko te wonno so lewru korko ari o wi futi hata abwabul janna dendagal damuɗi aljanna walam yuqlaq biha ahad hay hen damal gotal uddetake wo ghuliqat abwabun naari damuɗi jeygol fof koko ubdete ha tiiɗa firti mataw ko hay goto natta jeygol e lewru korko wonno ko lewru ndu ko lewru yurmede ka shahrul rida war rahmati ka saharul barakati wal maghfira barke tan e welamme e moƴƴere woni lewru ndu nde wonno ko hen jamma leylatul qadri woni nana sala sallam wi andu fi kulli sa'atin min sahri ramadan kala heure e nder lewru korko jawtuɗo gila 7 heures fajiri ha joni mataw ɓuuri heure uji 4 walla 5 heure fo Allah subhanahu wa ta'ala yu'tibu fi kulli sa'atin 600 alfi atiqin minan nari Allah ne rimɗini hen temedde jeegom ujunere neɗɗo taw ko gonnoɗe jeygol yaafe yaltine nanni aljanna sabu lewru korko ndu so tawi gracier ne woodi ko Allah fuɗɗi gracier 31 décembre ara manam yimɓe wonnoɓe kasoji jaafe walla 4 avril ara wonnoɓe kasoji jaafe ɗum ko Allah fuɗɗi ɗum ɓooyi nden taw aduna arani ndeke noon ko Allah wawi yaafade e kala heure e lewru korko ha heeɓoye jamma leylatul qadri lime gila ñande goo ha yetti ñande jamma maano leylatul qadri nogas e jeeɗiɗi jaraɗo ko foti noon fo lime ko foti noon kadi ɓeyde hen kadi rimɗine nanne aljanna o juutaɓo bi adadi min awwali sahari ila leylatul qadri fo nanne aljanna sababu hurum lewru korko bi hurmati lewru korko yonande sababu ñalawma julde ta korko nde kadi dendagal ko rimɗinano ko gila premier ha heeɓi leylatul qadri ha heeɓi ñalawma kadi fo rendine sowe ko foti noon kadi rimɗine naata jengol ɗum fof aljanna ɗum fof ko sabu ɓuural lewru korko ndu nasa tan wi ala fo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala telloto ha ɓatto jiyaɓe ɓe e misal so wona e lewru korko ñande fof o wiya hal min muhibbin belno woodi jiɗɗomi min Allah fo nuhibbuhu min Allah mi yiɗam hal min sa'ilin belno woodi ñagotoɗo moƴƴere haaju fo nuuɗihi min dokkamba ko ñaagui ko hal min mustaghfirin beele no woodi imsintoɗo fa yastaghfir lana fa naghfir lahu zunubuhu o imsino e Allah min Allah mi yaafoma bakkata makko bi hurmati shahri ramadan sabu hurum lewru korko mbiwami nane kiraman katibina minnoɓe golle moƴƴe ɓe e bonɗe ɗe so lewru korko ari windoɓe golle bonɗe ɗe bindata ko moƴƴi tan bindete
ɗum ɗo fof ko sabu ɓural gongal e nduɗo lewru korko ndeke noon lewru korko ndu ndi heewi ɓural no feewi